Dunia ko pelel jeri, dunia ko merende. Dunia nyibaki, dunia ko kobari, dunia ko lajir jire, deke no nange boro dunia. Ruwaira Gasta. Ale wa bitani to mi jekku ba. Asik suje na ne male. Zu? Abu. Acu. Ala jewndida e lido enen afrique ji lidoji men ɗi a natat ha nder galle janan nder lokkuta ɗon nder ƴeew kam lidoji ma yiɗat naat galle janan mais a wawa naat ha wawara pour tan ganda ɓe kam ndeɗi men quoi em ngala ta naade galle janan pour yaltin neɗɗo hoynude ɗum quoi em ngala on temps enen jogui on temps quoi affaire ene hawri de lido wonko haalande yo balam ñin noom jokku dem an kam ala ko jejjidda holɗum hande ken fonno weltude yaade resto mi haari hirande ñene fo tan e façon haala sa wiyana haari bottare mbiya haari hirande hande ko jaune janggo ko rouge an kam ko woni anda ko woni mi anda ko woni kay mi namdimama ko woni anda ko woni mbiɗa binta mi anda anda o kewi aɗen ko ɓuuri musema a waɗat kone fusta aduna gatta joɗoɗa comme si wona an d' accord wonno wadde ko woni ko ƴiƴƴama woni yaade ne hokkino hoorema gratuite e wonde ko ƴiƴƴama woni ka goto ɗum a waɗi ɗum habitué wadde ko boni ko ƴiƴƴama woni aɗa kadi futtem giɗanɗa ana musirta haala ma an aɗa heeɗi hoorema an aɗa andi koye tumde mi gonɗa ɗiɗo haala e bonde mo mbiyeɗa kam aɗa heeɗi ɗum aɗa heeɗi ko mbiyeɗa kam gonɗa koye tumdemi ko boni aɗa fawayam ndiyam gonɗam ni mon koye tumdem ɗum ko woni ɗum ko woni mi namdimama ɗum ko woni min namdoɗa ɗum ko woni somi namda himo ɗum ɗo holko woni a fota namda ɗum ko holko woni mais binta maƴa oɗo caleçon wona caleçon donc oɗo caleçon so naati suudu holko addimi ɗo en so naati suudude mi anda ko addimi ɗo par ce que mimi yiyanimo ko an yii ala ko heddenma yomi daw gadda worɓe aɗa nani ɗum ɗo mata kom ko gonɗa jikku fof aɗa foti jogo e gacce gorko ma yalta gadda worɓe e nder suudu ma donc ok ɗum keddonɗa wonno ka bonɗo to gummiɗa ɗo aussi ɓe moƴƴani donc hol gorko naɗo ɗo ɓoccuɗo oɗo caleçon yawmide oto fof joni mbimani wona jiɗi haɗanoma oɗo caleçon holto ummi akaɗen jirdani ko noon jirumi ɗum han wono ko ni gonɗa wadde a tegga wonɗa nane nder suudam kalilu anon kam ko heewi ɗo ɗum ko woni jarani kadi deƴƴa haalano ko kewi ko woni a majjani so wona omo tumami ko ala yam omo tufninami o fawiyam ndiyam wondam momi wawa ittude o wi komi addiɗo e suudu he oɓe mbira leldo e munen mi anda ko caleçon mi anda ko gollum omon jogui tan omo leftirami ɗum guire weehi ha joni o ɗum woodi sa waɗani haalta mi jippi taw ngoɗo caleçon e nder suudam donc c'est ça woni ko gadduɗo gorko e nder suudam caleçon de enda mais o caleçon jo ala min mais bébé an jeeyi ɗume an ka kaga a meeɗi jogim min caleçon unique ɓon jogim mi ala caleçon deux couleur ƴeew ɗiɗo caleçon taw min de yon jeeyata amadimade moƴƴi ay
jeyan kalson de min yo opo kalson tan ala jeyan la tegu dum wo ngi am do ne hal ka parce que bon kalson jeyan te min tin sago sax wi da nan ndam ndal xal la ci te ko lay japp non la ya okay bébé ambre andu ko aji kalson sen kaldi Allah tan ko aji dume mais hay som jeyi kalson ke yafuran halen dum yesma jon sa hande min jeyi kalson gorko sik min naari suudu mum ɓoti toon kalson afu sagale est ce que a ƴiwi mbaɗɗa ko an pourtant haali gonga de so tawi ko ƴiƴam ndima bu dogata e ɓandu ma a jogi gacce hande France sax wuurdi Khalid trop c'est trop te kal ko ɓurti rufa te ngal ɗo dewgal hay wasde resede ɓurani ham ɗum ngati ɗeɗo mette pawɗa ham hay nenam fawani ham ɗum pourtant nana guppum kalson ma on de no liroy mi tawi toon darabuji binta dow terrasse to mi wasta no lirta comci makko ɗi nde yaade hen kalson ɗum dal haajuma ala hen a faami kamɓe ngoƴa kono so wi aɗa nani joni haalam joni wiye min jeeyi kalson Kalidou hakkille mum ñawat ɓerde mum ñawa ayi aɗa iɓiɗo bonnu famille janande ɗum ko jumre tan a way noon saɗa haala s'il te plaît Kalidou so tawi ala yam hoolare tottam dandam an oppiɗo hoore ma Kalidou hokkam dandam ko mbimami ko yonanima an oppiɗo hoore ma penda nenam tinno e nder suudu maɗa toppitoɗa joom galle maɗa ko ɗum woni fa